Eyi, caggal yettude Allah e julde Nelaaɗo makko, mo jam e kise ñiiɓɗe tabitɗe ngoni e mum ni. E hono no njiiraten ni, eɗen tawee ɗo e nder Madina Gunaas, nokku ene wiyee Srap. Eɗen njilli ɗo gootal e duɗe Pulaar, tawi ne janngina duɗal ngal Amadou Samba Lo, gooto mo ngannduɗen darnde mum e katantaagal muɗum. E jooni jooni o, ma en ndewindo, ƴeewen holno jannginirta winndannde hannde nde, kono kadi ma en ngeto jokkondirde e makko, kanko Amadou Samba Lo, o haalna en nguurndam duɗal ngal, kono Ko kam yaraama? Ata yaraama? Bisimilla. Kala ɗo mbirɗa binndol, taw sa yi a aɗa nder a wonde. Njaha eɗen ngarta, taw ko janngiree ko ɓuri ni ko reenaaka walla mahaaki hakkillaaji men ɗi. Huunde fene waɗe tan fuɗɗote ko goo, ɓenɗo mo fuɗɗoto goo ko. Goo puɗɗotoɗaa ɗi haa ɗiɗi, aɗa yiya teemedde, ujunaaji haa million ŋaaji. Konngol noon ko heen kelme njaltata, kelme ɗe kijjanɗe njalta heen, kijjanɗe alkule njalta heen. Ganndal, Waade debbo Yero itti defte mum fayi duɗal. Waade firti ko debbo Yero woni koye janngude, mbele o heɓa ganndal, o waawa naftoraade. Nde wonnoo jaŋde nde ene moƴƴi e neɗɗo fof, ene moƴƴi e mum. Haa teeŋti e rewɓe ɓe. Ɓe ngannduɗaa oɗon ngoni taw sukaaɓe, oɗon ɓura wondude mumen. Taw aan neɗɗo on, sukaaɓe ngonduɗaa ɓe taw aɗa nehaɓe e mbaadi poɗɗa nehde ɓe ndi. Jaŋde e walla en heen, e on sifa e ndin mbaadi. On paami? Debbo Yero ɓitti defte mum fayi duɗal. Debbo Yero ɓitti defte mum fayi duɗal. Debbo Yero ɓitti defte mum fayi duɗal. Kaale? Debbo Yero ɓitti defte mum fayi duɗal. Ah, jooni, debbo, debbo, sa sawtini ko laaɓɗi nanta heen. Debbo. Wadde kijjanɗe ɗiɗi woni heen. Debbo. Kijjanɗe ɗiɗi woni heen. Yero. Yero kadi ko noon ko laaɓɗi nanta heen. Ye e ro. On njii Yero. En telni Yero o. On njii e o. Kijjanɗe ɗiɗi. Ye e ro. Ye ko hijjande. Ro ko hijjande. Jooni noon sen telni hijjande yeende. Ko ni. Ɓolo. Wonde e o. On njii sifo e mbaadi ndi? Ha? Donc woni? Ngal gootal? Do e u. Eɗen njii. On njii de? On njii do to immi, do to immi. Ha? Ay, o yalti kanko gooto. Wadde o, nde ceernaajo o wini, mbiɗen ko debbo Yero ɓitti defte mum fayi duɗal. En mbi ɗum ko konngol timmungol. E nder konngol ngol waɗi ko kelme. Kelme e kijjanɗe. Yeru no mbiɗen ɗo ni, kelme ɗe, kala ko woni kijjanɗe ɗiɗi, ɗum timmi helmere. E nder heen noon en cuɓiima Yero. Yero o, en telni hijjande e helmere nde. Yero, kañum woni ɗo. E nder ko helmere. Kijjanɗe ɗiɗi waɗi. Du e ɗal, kijjanɗe ɗiɗi. Du e ɗal. E nder kanji ɗiɗi, ko dohi u. On njii, ñeemtinde ko kayeeji ɗi. Holngal alkule mbinɗen adii saamde? E holɗum? E do. Ɗum wona kayeeji he wona? Ɗiɗi ɓutti, e ɗi tati cewɗi hakkunde. On paami? A tuggat ɗo, kaaɗa ɗo, les kadi kaaɗa ɗo jotto, ewo ɗo jotto, ɓuttu ngo wona, aɗa fayi les. Yeru, sa yiɗi winde ewo jooni, ko ni. Ewo ɓurtata dow, ɓurtata les. Eewa, ɓurtata dow, ɓurtata les. Hakkunde waɗata. Waɗi noon alkulɗe ngannduɗaa, ene ɓurta dow, e waɗi ɗe ngannduɗaa ene ɓurta les. Eɗen ngaran ɗen tan. Kono e, kañum jaɓata ɗum tan. Gongal ko wonno? Deux. Deux ne kañum ne, reedu ndu yaltata ɗi ɗiɗi, ɓuttol ngol e sewol ngol, kono loocol ngol ene yaha han to. On ji, deux. On ji reedu ndu? Ay. On ji deux o ɓurti. Kono reedu ndu hakkunde ɗo tan lomboro ɓurta. En a, ndendinaade ga hokkuma ta. Ɗon. Yo renndinde ko sertuno. Ngitta alkulal, mbatta alkulal, hokkuma hijjande. Ngitta hijjande, mbatta hijjande, hokkuma helmere. Helmere, helmere ko konngol. Ko noon waawa mahorta. Wadde ko tafen. Kaalen. Tafen. Tafen. De. A. Da. De. A. Da. De. E. De. De. E. E. A. De. At. A. De. At. E. De. Et. E. De. Et. Ka Pulaar waɗi ko fooɗi e ko fooɗaani. Ma teski ko fooɗi ko pooɗa, ko fooɗaani ko mbasa fooɗde. So teskini tan joom tampata. Sa ƴeewi ɗo kadi ko dohuji ɗi ngardi, wona. Ko ɗo ko awuji ɗi walla laabi ɗi ngardi. Ɗum kadi ma teske tan. Kaalen. Tafen. De. De. A. Da. De. E. De. A. De. Ad. E. De. Et. De. A. Da. A. Do. Ad. E. Do. Et. E. Do. Et. A. Da. Do. A. Da. Do. E. De. Do. E. De. A. Do. Ad. A. Do. Ad. E. Do. Et. E. Do. Min calmini on, gooto kala innde muɗum e yettoode mum. Denndaangal ko yeeɓata ayaawo men Fitila TV. Min calmini on no feewi, no feewi. Emin ñaago on kadi, mbawta waɗde kadi abonné e nder chaîne o, waɗde kadi j'aime e partage kala kadi vidéo ji garɗi, mbele banndiraaɓe mbaawa ɗum naftoraade. Eyi tigi, Amadou Samba Lo, mbele aɗa waawi artande min e iwdi ngal ɗo duɗal? Holnde ngarɗa e maggal, kadi holno foti binndanɗe njaarata toon? Eyi, a jaaraama no feewi. Iwdi ngal ɗo duɗal ɓooyi. Seerenɓe heewɓe ndewi ɗo, ene njanngina duɗal ngal. Enen koye men en ngarno njilluuji e ngal ɗo duɗal. On sahaa noon en njannginaani ngal, to bannge goɗɗo njannginano ɗen. E oɗo sahaa noon jaŋde dartinooma seeɗa. Ɗi dumannaaji noon e ballal ardiiɓe goomu jaŋde mo Madina Gounass, woni njuɓɓudi kesiri mbaɗaandi ngam etaade taftaade duɗe haa mbaawa rewde laawol, taw duɗal fof ene timma duɗal. Alhamdulillah, ko ɗum tafta ko e ɗeeɗo balɗe ko noon mbaawɗen addeede e ngal ɗo duɗal leegal Sharaf, mbaawɗen jogaade ngal. Puɗɗiɗen ɗo ko 17 ndu lewru ngonɗen ɗo, nden puɗɗiɗen ngal ɗo duɗal. Wadde fodde hannde no njiiɗa winndande ni, hannde min njaarata fodde ko alkule nayi. Alkule ɗiɗi min ngaddi janngude, gadnol bo e a, min mbaɗi heen fodde balɗe 2 haa balɗe 3. Hannde kadi min ɓamti, min ngaddi ko e e de. Eyi, to bannge nde wonno winndande, so a waɗi ɗum tan ene jogii ko naamndi. So a waɗi winndande nde, mbela konngol ƴaañorgol, ɓe mbiya konngol ɓaarorgol, ko heen ƴaañorɗa bannge kelme, bannge kijjanɗe, haa mbaawa yaltinde alkule ɗiɗi cohlaaɗe ɗe. Wadde hannde o, nde ngarɗen, ngarɗen koye winndande ɗo wiyata Dabi Yero ɓitti defte mum fayi duɗal. Wadde koye nder heen kadi mbaawɗen ƴettude konngol ɓaarogol ngol, njaltiden heen kelme, njaltiden e kelme he kijjanɗe, kijjanɗe alkule, haa alkule cohlaaɗe mbaawi saamde. E nder heen mbaawɗen yaaɓande ko wiyetee winndande ko, wiide alkule ɗiɗi saamɗe ɗe, e e de. Caggal muɗum mbaɗɗen ɗum kijjanɗe, e o mbadda ɗum e de o, wadde ko rokkuma. Wadde en mbaɗi ɗum, almuɓɓe machallah, ɓe mbaawi reftaade, en mbaawi winndinaade kayitji maɓɓe, en mbaawi saataade, kono ga hannde en tawi ko ɓuri heen heewde ko machallah, winndi, waɗi fodde ko sohlaa ko e oɗo ñalawma hannde. So a ƴeewi deftere men wiyeteende Piinde Gandal Tarago, en addi geɗe ɗe fof. Caggal nde jaltinɗa alkule ɗe, ko adii fof kollaaɓe, ndesina e nde alluwal he, holno alkule ɗe poti winndireede e kayeeji ɗi. Wadde waɗi alkule ɗe ngannduɗaa poti ko seɓɓitaade, Wonde alkule poti ko abbita dow, walla ngannduɗaa hakkunde tan poti wonde fotaani ɓurtude, fotaani. Ɗum ne mbaawa hollude ɓe mbele ɓe mbaawa ɗum ñemmbude e kayeeji ɗi. Wadde ɗum fof waɗaama ko sabu ko jaŋde he jeyaa ene walla e almuudo e waawde fortinde e foccinde binndol haa rewa laawol. Eyi, oɗo sahaa kam gila puɗɗirɗen tolno ko gooto, gila puɗɗirɗen tolno ko gooto. Goonga ni won almuɓe hene heen, alhamdulillah, en njiya binndi no moƴƴi, kono ko ɓuri heen ko kam ko hakkunde woni. Wadde la budda kamɓe towɓe seeɗa ɓe, ɓe mbaawa yaadude e fuɗɗotooɓe, ɓe mbaawa naworde ɓe, wadde mbaɗen tolno gooto. Kadi ɗum ni hay jannginoowo ɓuri hoytude e muɗum ni kanko jannginoowo. Tolno gooto ene walla mo, ɗoon o waawa rippude heen no moƴƴi, almuɓe kadi mbaawa rippude heen no moƴƴi. So wiyaama mbinden, taw kam fof binndol gootol, mbiyaama ndeften, kam fof koye sifa gooto e mbaadi ngootiri ɓe ndeftoro. Oɗo sahaa almuɓe eɓe ngona ko en limaani, kono noon ɓe ngona fodde 45 kam, sabu kala nde ngarɗen won woɓɓe ne ɓeydo, ɓe kadi mbinde liste o. Wadde alhamdulillah rabbil alamina kam, fodde ko jiiɗen ko kam, ene rewi laawol, yimɓe ne ɓeydo, wona kam ngusti. Gila hol nden Amadou Samba Lo fuɗɗi jannginde Pulaar? Amadou Samba Lo fuɗɗiima jannginde ko ɓooyi seeɗa. Gila goomu jaŋde suwa fuɗɗi jannginde. Alhamdulillah min ko goomu jaŋde ari ko kadi, ɓeyɗen kadi naatde heen, ɓeyɗen soobaade, ɓeyɗen yiiraade koye meɗen. En ndewe duɗe keewɗe e nder wuro he, alhamdulillah min fodde duuɓi 10 pawɗi, duɗe keewɗe e nder wuro ngo, an ɓuri anndude kaalanmi ko, noon a tawtora enen fof mbaɗduno golle ɗe. Alhamdulillah haa jooni ɗon dawnɗen ɗo, batte mum haa jooni no ɗon heddi. Batte ɗe firti ko ɓen ɓe ngannduɗaa ko janngunooɓe, haa jooni so en potti mumen, en kolla ko weltaare, ene ciftonen. Ande koye ma min jannguno haa jooni, ko min jannguno ko, wonko min naftori. Haa jooni, on potti haa jooni, en mbiya en noon. Wadde ɗum ko ɓeydaare, wadde. Ko njiiɗa e nder jaŋde Pulaar nde, ko ɓuri welde ma, haa aɗa ɓeydi tabitde heen? Eyi, jaŋde Pulaar nde, ko njiiɗen ko ɓeydi welde en, alaa ko ɓuri heen, ceerno Baaba Galle, ngara e duɗal. Tawa won e ɓe ngannduɗaa, njiyata binndi, njannga e juuɗe ma. Haa njiya mbatti yiide binndi, njiya mbatti tarde binndi, haa njiya mbatti naftoraade ɗum, haa hannde woɓɓe en ngolloroo ɗum. Baaba Galle alaa ɓurɗum waɗde faayiida. Faayiida, so a yiɗi mbiya neɗɗo o, faandaare makko ne waawi o timmini ɗum ni. Njannginaa neɗɗo mo yiyata binndi haa watta yiide binndi, watta waɗde haaju mum, ngam ɓeydaare e ɓural, e sikke ɓuraani ɗoon, fodde kam faayiida mo njiɗen heen. Kadi e jokkondire banndiraaɓe ɓe, kala heen ɗo ngarɗaa, kala heen mo ma wood ko njiiɗaa. Sabu jannginoowo fodde almuɓe fof ɓe ni, ma yii heen sifaaji ɗi fof ne heen. Wadde aan neɗɗo, won ko njanngata e on sifa, won ko njanngata e ndiin mbaadi, e garani yimɓe, e sifaaji yimɓe, gila e ngonka ka haa e fof, mawɗo Baaba Galle. Holko foti wonde darnde jannginoowo, kono kadi holko foti wonde darnde janngoowo? Darnde jannginoowo ko adii fof ko humpitaade ko jannginta ko. Ɗemngal njanngintaangal ngal ene moƴƴi, keɓindiɗaa ngal ene moƴƴi aan jannginoowo. So woni ka jannginoowo, kono noon Pulaar mo jannginta o a heɓindaaki ɗum, ɗum waɗat ko manque heen seeɗa. Kadi nokku mo ngonɗaa o e nokku mo jannginta o, ene moƴƴi aan jannginoowo wooda ko paamɗaa e makko, aan jannginoowo o. Wadde noon, kamɓe kadi janngooɓe ɓe, woni faayiida maɓɓe, kala nde heure o yonti, ɓe ngara e duɗal, kala ko ceerno o yamiri faate e jaŋde, ɓe mbaɗa ɗum haa timma. So ɓaaraama kadi, gooto fof hoota galle mumen. So hooti galle mum kadi, yo janngu to galle mum to binndi mum ɗi, so arti ga taw ɗiggini, taw waawa jokkude goɗɗum. Ko ndin woni wasiya meɗen fodde ko paamɗen. Hol eeraango faade ɓiɓɓe leñol ngol? Hol e kadi holko wuurnata ɗemngal? Eeraango ɓiɓɓe leñol ngol, mbaawɗen wiyde ɓe tan ko yo ɓe tinno kamɓe dañɓe ɓe, yo ɓe tinno kamɓe alɗuɓe ɓe, yo ɓe tinno kamɓe laamu ngu, ɓe njettito ɗemɗe ngenndiije ɗe, haa teeŋti ɗemngal neeni mo Pulaar. En njii ɗemɗe goɗɗe, en limtata ɗe e ɗe, mbatti jannginde, en laamu ngu yoɓata jannginooɓe ɓe, wallata hay janngooɓe ɓe. Wadde Pulaar ne, ene foti yettaade ɗoon, taw ko laamu ngu yoɓata jannginooɓe ɓe, walla kadi janngooɓe kayeeji biggu taw laamu ngu jogiri hono o jogitiri geɗe keddiiɗe ɗe. Ɗemngal no mbiɗa ene wuurna ɗum, ko adii fof hono ni jannginde. Ene wuurna ɗemngal jannginde. Ene wuurna ɗemngal waɗde rajooji, ɗemngal ngal haala e rajooji ɗi. Teleeji, ɗemngal ngal haala e teleeji ɗi. Jaayndeeli mbinde e jaayndeeji saro, aduna fof yiɗi ɗum naftoro. Ɗum ene jeyaa e ko wuurnata ɗemngal. Ko naamndaɗo o noon, alaa ko ɓuri anndude e naamndiiɗo ceerno Baaba Galle. Tinndol, daarol, jimol, ciftol, holko ɓuri ɓadaade ma? Tinndol, daarol, ciftol, hay pefol, ɗum fof ene ɓadi en. Jooni, ɓadi en jooni yimre, ɓay ko duɗal ngonɗen, mbaɗen yimre njooɓaari duɗal. Ɓay ko njooɓaari duɗal. Ɗaɓɓoowo ganndal yawataa, janngoowo e jannginoowo ngaamataa. Kaaldatmi ko e garoowo e waktu mo tardataa, tawi ko jiɗɗo nde jaŋde mo añcataa. Sinno sagam so wottiima hay ata o fadataa. Ndeena kuuɗe duɗal tawi hay gooto a yaɓɓataa. jaɓɓoowo kuule duɗal, hay so janngi o faamataa. Ko ina hebbina kayeeji, bonna biikuuji, tawa ɗum nafataa. Ustude haala, hebbina needi, hay ndiga bonnataa. Woni ko boni ko haalde duɗal wiye deƴƴataa. Siñña sirŋino ina lemoo ko gasataa. Yimi on ko giɗo mon jiɗɗo nde jaŋde mo añcataa. O yimiraani yon mbelto taw ngol nafataa. Yimiraa ko yon tesko, kala jannguɗo ma laamo ko gasataa. Yimre Kawo Ñaŋ ko e jannginannooɓe duɗe Pulaar Jeeno. O sahaa, o ruttiima joomum, yo leydi ɓuuɓan mo, e sawtol Amadou Samba Lo, Naange Leñol Ɓuuɓ. Allah jaaraama, on njaaraama.